Queen Rima, mi salminiima. Mi salminii ma, on jaaraama, on jaaraama. Queen Rima, hikka ko aan dañi ndi mbuuñaari mawndi, mbuuñaari naalankooɓe, mbuuñaari noddiraandi, mbuuñaari découverte RFI. Ko honno jaɓɓorɗaa ndi mbuuñaari? Ko honno ndi mbuuñaari waawata waylude e nder ɗe golle ma? Bon, j'étais stressée. Hari miɗo wondi e ngoƴo, waɗi balɗe mi ɗaanaaki. Ko laawol tataɓol ngol nii, miɗo etoo fii ndii mbuuñaari. Hikka kadi, mi tawi wota mi aamu. Yo mi ɓeydii wakkilaade, mi tawta ngoo foolotiro. Alhaali oo hoyaali, kono batti mi aamaali. Miɗo wondunoo e ngoƴo, kono mi fooli. Mi weltike fota, wuren mi wulli. Ndii mbuuñaari wallay lan fota e nder ɗee golle an. Mi heɓa ɓantaare. Gimi rewɓe ɓantoo. Rewɓe yimooɓe Gine hannde e ɗee baŋŋe ɗon yaaraa yeeso. Ko worɓe ɓen tun woni darjude e mum. Ko ɗum waɗi yo mi wakkilo, mi walla rewɓe ɓen ɓe jalba. Jalbeendi ndii wona e hoore amen menen rewɓe ɓen. Ko ɗum woni hare an nden hannde. A holli a waasi heɓude ɗum, a yetike laabi ɗiɗi a heɓaari ndi mbuuñaari, ka tataɓum waawɗaa heɓude ndi. Hikka noon ko waɗaynoɗaa ɗe golle, ko taweteɗaa ngo foolotiro. A wi'uno e ngal ɗo mi waaway heɓude, e ngal ɗo moƴƴe mi waaway heɓude? Bon, des fois, je me disais, ça va marcher. Des fois, j'avais très peur. Je me disais, Ka tigi tigi, hari mi hoolaaki haa yalti mi foolay. Wonde mi miijoo mi foolay, wonde hara miɗo huli. Mi miijoo mi foolataa. Hari miɗo sikkitii. Wonaa ñeeñalal ngal mi hutii. Kono ngoo ko foolotiro winndere, ngo tawata mo kala suɓoto aaden leydi mum. Tawi mi anndaa si yimɓe ɓee suɓoto e miijaaji renndo walla e nokkeeli goɗɗi. Kono min mi yahay, mi tawa yimɓe ɓee e nokkeeli fottirɗi maɓɓe, mi wi'a yo ɓe wootu. Hari non mi anndaa si hawrii ɓe jaɓii hiɓe wootude e si ɓe alaa e wootude. Miɗo miijoo, no gasa hara kandidaajo goɗɗo goo hino gollude ɓuri lan. E kadi, Gine, yimɓe ɓee wowtaa sifa ngoo suɓo. Hari miɗo huli, miɗo wondi e ngoƴo. Ça me faisait peur. Queen Rima, ko honɗum saabii, holko saabii fooluɗaa e ngal ɗo? Je disais, Miɗo waawi wi'ude ko yimɓe an ɓen e mbawdi an ndin e ñeeñalal ngal. Sabu wonaa wootuɓe ɓen tun foolinta lan. Wote no tawaa, gimol ngol no tawaa, widiyo kadi mo men neldi no tawaa. Awa miɗo waawi wi'ude ko mbawdi an ndin e yimɓe an ɓen. C'est mon talent et mon public. Hiɗa yima ko faati e giggol, hiɗa yimana rewɓe. Yeetene nder ɗi gimi ma, ko honɗum ɓurata yimude fii mum? Je chante beaucoup la femme. Ko alhaaliiji rewɓe mi ɓurata yimude, sabu min e hoore am, golle ɗee hoyaali. On yi'ii hay ndii mbuuñaari ɗoo, ko ɓayti mi wakkilike moƴƴa. Mi foolaama laabi ɗiɗi, ko ka tataɓu mi waawindi dañude, e dow dartande e wakkilaare. Min miɗo yima fii rewɓe ɓee moƴƴa, sabu e nder ɗee golle am, darnde rewɓe ɓee ɗuuɗaali. Hare am ɗen ko wallugol rewɓe ɓen, golle maɓɓe ɗen yi'ee, jalbeendi wona e kala ko ɓe jokki, woni gimi, woni golle goɗɗe. Que ça soit dans la musique, que ça soit ailleurs. Queen Rima, ko holluɗaa ɗon ko golle ɗen addata ɓamtaare. Oui, de ne jamais baisser les bras. Eyoo, ko non tigi. Wota ɓe somu, wota ɓe haaɓu. Hay si tawii satteende ndee no mawni, yo ɓe hebdo jokkude eɓɓoore maɓɓe. Ko neeɓi ɓooyude e dow golle, yaakaare e wakkilaare, ko ɗamaa kon heɓete. Ça ira. Queen Rima, ɗum ɗo wonay namdal sakkitingal. Hiɗen anndi caggal ngu polgu mawngu ngu heɓuɗaa ɗo, ndi muuñaari ndi heɓuɗaa ɗo, a waɗay njillu winndere, a heɓay kadi kaalisi e nder hen. Yewti en ko honno heblorta ngun njillu, ko honno ngun njillu waawata laatoraade? Bon, je vais d'abord, j'attends d'abord l'appel. Miɗo habbii taw noddaandu maɓɓe. Ɓe haalanammi sa'a nde njiilu ngu waɗata, non mi hebloo. Mi waawa yewtude ko mi waɗata kon. Ko juhannde ɗum laatoto. Mi juhiray on ɗum. Si on saa'i hewtii, mi haalantaa on ko honno mi gerdata. Ko mi wi'ata tan, wakkilaare nde mi jokki nden haa mi hewti ɗoo, ko nden jokkata. Je resterai toujours sur cette ligne-là. Queen Rima, mi yettiima sanne, a jaaraama. Merci à vous. Mi yettiima sanne.